Nooto mo, nootagol arna hito. Imma wi'a, "Subhanallah, subhanallah." Ɓawi Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maki, "Man nabahu shay'un fi salati falyaqul subhanallahi, innama tasfiqu linnisa'i." Mo goɗɗum yantani ka nder julde makko, yo wi, "Subhanallahi," kellugol ngol ko rewɓe ɓen kellata. Ɗo nabahu shay'un fi sala, goɗɗum yantani mo ka julde makko. Yo wi, "Subhanallah, subhanallah," ma. Ɗo aray ko noone e nootagol. Ko ɗum woni ko farnawigol na biro an. Ɗon tigi nootigi ka julde, aɗa julde nan woni. Ko ɓuri sellude ko wonde ɓaawo harminama wowlugol ka nder julde, dagaaki nootagol yumma muɗum. Law hari no sella wowlugol ka julde, hay ɗen anndi ɓaawo ɗum haa Allah cippini, "Wa qumu lillahi qanitina," darane Allah ko on yankiniɓe, ko on deeƴuɓe, ko on deƴƴuɓe, on tumati ɓe inni, "Fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalami," o wi men yamira deƴƴugol, men haɗa wowlugol. Ɓaawo ɗum dagaaki. Kono fof no fottani kadi si on ti ko yo hittin, yo yawnu juulugol ngol. Ana ko naafila, yo yawnu juulugol ngol, o gayan noon o yawa nootoɓe. Bal haysi ko julde farilla, si mo annino juutingol, yumma makko noddimo, ko yo raɓɓi ɗinnu, o adda ko ɓuri fannude kon ko yonata e julde, o salmina, o yawa nootoɓe. Ɗum ɗo woni khulasa ko ɓuri sellude kon e ko wi'a kon, so tawi mawɗo aade noddimo, tawa himo e nder julde. No yewta buy, si tawi ko nelaɗo noddi on tigi, ɓayno joni enen nelaɗo noddata en fewndo ɗo. Si tawi ko nelaɗo noddi on tigi, yalli haray o taƴa julde nden o nooto, ka o taƴata julde nden o nooto. Ɗo yumma Jurayji huɗimo, wimo Allah wota o maayo ha o fonda e rewɓe yeyitotoɓe ɓen. Holɓe ni, debbo jeenowo. Koye neɗɗo toro Allah, Allah ta jarri bormo debbo jeenowo. Woni ko ɓeygu makko, woni ko goɗɗo goo debbo jeenowo, faalaɗo yo ɓe jeenudu. Fitinaji ɗin, tawi min mi ala probléme ɗum. Min ɗum, na ɗum ma pininmi. Miɗo hooli hoore am. Wi ɗum de, toro Allah, fasalullah al afiya. Tore Allah yo Allah woɗɗindir on, ta Allah ukke muɗum few. Mi naati memani ko mi naatali ɓuri. No siññini ŋatata, ta ɓannu koyngal. O wi, "Fatadhakara banu Israila Jurayjan wa ibadatahu." Ñande go banu Israil ɓe yewtidi hakkude maɓɓe, tadhakara ko wowlugol, ɓe wowli, banu Israil wowli fi Jurayj e dewe mum ɗen. Ɓe manti, "He, Jurayj on no kelli. He, on Allahu akbar. On ko dewo Allah, on ko moƴƴo." Ha. Gañanedi, seytaane yiɗa ɗum. Wi'ede o no kelɗi, o no moƴƴi, o no anda. "Wa kanat imra'atun baghyun, yutamathalu bi husniha." Tawi debbo yeeyitotoɗo, jeenowo, no piire misal ngari makko kin. Hay si ngari, hay si alabirawa kaarijo, yutamathalu laha. Himo waɗire misal ngari makko kin. Hay si ko a kaarijo, immani ɗon. Laba hammay. Debbo si labama ha woni tana, ɓuri ɗuɗude kon, ma no ɗuuɗi. Hay si na ɗum ɓuri ɗuɗude kon, no ɗuuɗi. Si debbo o ngari ni, o yeeɓay ngari makko kin taw, o hollayki worɓe ɓen. Ko ɗum ƴettugol debbo labaɗo ha, o jarrabe sinara ko hulɗo Allah ha, ngari kin on tigi tun weddortaki. O debbo, fa galat on, tawi on debbo no jooɗi, no jenti ko Banu Israil no wowlude kon fi Jurayj. He, on ko hulowo Allah. On ko dewal tun jokki. O debbo ɗo o wi, "In shi'tum, si hiɗon faala, la aftinannahu, wallahi mi fitinaymo. Bonnitanaymo fes." Taban ko famoto ɗo kon, tawi woɓɓe gono ton, wonɓe, yani, heɓɓe hasad, wonɓe contre Jurayj, nde inde makko e ko o manta ɗo ko hakkunde yimɓe, na ndi yimɓe go joni ma, Ah, waɗu. Hein? Bisimilla. On fata'arradat lahu, on debbo weeɓitanimo. Falam yaltafit ilayha. O yeƴƴitaaki mo few. Debbo on aroy ka sawma a makko, e qissaaji goo, o faaminkinni ko o maapi. Jurayju, Jurayju wallan ɗo, Jurayju miɗo faala en tindu, Jurayju miɗo faala on landaade, karamo koye mon faala on landaade, miɗo jogii landal. O acca ko a yurnoto ɗon, o yaltintinni ko feetinta gorko kon. O ya yurni tun tawi, ino debbo ɓortiiɗo, ñoriiɗo haa moƴƴi. O hucci. O gerdi e mum, gerdi e makko, o ya jaɓaali hannde kadi, jaɓaali yeƴƴitaade mo. O wala, "Ii, ko honno maako ɗon, ii?" O jaɓaali ndaarude mo few. Jooni noon, debbo on, ko honɗum waɗi? O wi, "Fa atati ra'iyan." Debbo on yahi, tawi goɗɗo aynoowo. Gasa ko aynoowo dammi maa, ko aynoowo na'i maa gelooɗi. Ɓay o ari on ɗon, o weeɓitani on ɗon kadi. Hein? O wi, "Kana on ɗon wonino ya'wi himo ara bako ila sawma'atihi ka cuhun, Jurayj, himo ara wona ka ley cuhun ɗon, waala ɗon. Weeta o yaha, o jokka ngaynateri makko. Fa amkanathu min nafsiha. O newinani mo hoore makko. Sonnaajo on ari wi, "A faalaka sonna? Min ɗo problème alaa. Miɗo yiɗuma. A hoɗi ka ɓernde am. A ƴettilan haqqille, a ƴettilan wonki." Hmm? O weeɓitani mo haa o wi, "Jooni tigi on ko an tongi haytalak, ko an tongi hoore ma." Fa waqa alayha. On no waawa Jurayju. O yani e sonnaajo on. Ɓe waɗi zina. Fa hamalat, o ƴetti ɗon reedu kisan. Tana albala'u moolanaaɗo. Woodi bus hannde sonnaaɓe heɓuɓe e ɓe o jarrabuye. Yaha tun, imma accident, yiida e gorko ñeeñina ɗon haa hiila mo ɗon haa hen ɗon tawa ko sonnaajo rentinooɗo, moodi makko no hoolii mo. E yiida nde wootere tun, ɗon ka yiidigal ɗon, o ƴetta reedu. Heewi kon ko wujjaa kon, ɗum no waɗa tooke heña, waɗa batte heña heña. O ƴetti reedu. Falamma waladat, saanga o jibinoyi on ɓiɗɗo ɗon, qalat o inni, "Huwa min Jurayji, o ko ɓiɗɗo Jurayju ni." O mo wiya toon ɗo ko karamo koyen, no ɗumani no feewi. Kanko ɗo heɓini mi. Himo anndi noon o yahino, o ettike, o yahay ndaaraali mo. O feni ɗo, o tooñi mo. La ilaha illallah. E? Fo ɓin ye, Juray jaka ko soomi to, ko jaako ɗum o soomodi. Fa atawhu, ɓe ari ka Jurayji ka wonno, fastanzaluhu, ɓe cippini mo. Ɓe ni, "Memu leydi, sinani men liɓa joni suudu ndun e hoore ma. Memu leydi." Istanzalahu, ko wiigol, ay talabu an yanzil. Ɓe yo cippo, sinani ɓe liɓida, ɓe liɓa e suudu ndun e hoore makko. O tawi ɓe o cippo. Wa hadamu sawma'atahu. Ɓe yirbini cuhum makko kun. Ɓe liɓi kun few. Wa ja'alu yadribunahu, ɓe fuɗɗi noon piigol mo kanko, luubotooɓe, uttotooɓe mo ɓe, no dampa, "Jaka ya wi ɗo, faami ɗo ko Abbasiijo, ɗo waɗi ɗum ɗo jaka ko a dugula, jaka ko ɗum ɗo so-," ɓe piimo ɗo haa en mbi mayde. Fagala wi, "Ma sha'anukum, ko honɗum waɗi on? Ko honɗum yanirɗon e anni?" Kanko o annda, o jooma junngo, o jooma koyngal. Qaalu ɓe wi, "Zanayta bi hadhihi al-baghi." A jeeni de o debbo jeenoowo ɗo. Fa waladat minka, o jibinaniima wori, ko a heɓiniimo, jaa ko an heɓinimo. Qaala o wi, "Tayyib, ayna sabiyyu, ko on to boobo on?" Fa jaa'u bihi, ɓe addi boobo on. Fa qaala o wi, kanko Jurayj, "Da'uni hatta usalliya." Accee lan ɗo haa mi juula taw. Yaafee lan ɗo haa mi juula. Fa salla, o juuli. Falamma nsarafa, saanga o gaynuno julde makko nden, ata sabiya, o ari ka paykun kun woni ɗon. Fa ta'ana fi batnihi, o cukki mo ni ka reedu. Cukki mo ka reedu, wa qaala, o wi, "Ya gulam, ko an yo boobo. Man abuka, hombo woni ben ma?" Qaala, boobo o wi, "Fulanun irra'i, ko kaari ngaynaako, on woni ben an nan." Oɗo kadi boobo o wowli. Ani ko bowlu ɓen ka ɓe woni boobo. Ɗo ɓe wi ɗo saahibu Jurayjin. Ko kum boobo ɗo woni, ani, wondiɗɗo Jurayjo on. Boobo hon kun ka kun jibina ɗon, kun wol ɗon, kun inni ko kaari ngaynaako. On woni ben am. Allahu akbar. Goɗɗo wiya ɗo ko fenaande. Fa aqbalu ala Jurayjin, ɓe fewti noon Jurayji ɓe fop. Ɓe ari yuqabbiluna, hiɓe lunnomo. Wa yatamassahuna bihi, hiɓe mema mo barkinora. Mo ben haɓɓiti mema mo joni, eɓe barki. Ah, yarinano ya luubade. Joni ya ɗaɓɓirde barki. Tamassa ɗo yimɓe bus, ko ɗo ɓe sonji yimɓe ɓen barkinorgol piiji. No yaha joni kono ka suudu Kaaba. Yimɓe no ƴetta conci mum no fofa ka suudu Kaaba, fofito, fofa e ɓandu mum ndu. Eh? A e woɓɓe no wasiyo ga woɓɓe, inna hino kullincun ɗo, si a yahi ka Hajarul Aswad mawla kun ha gayna addanami. O ƴetta kun naɓa mawlira ɗon ha gayna addanama, o ƴetta ɗum ɗon, imma o waɗa ka walisi makko, ma o waɗa ɗum ɗon so fofti nokku ko ƴetta kun watta ka jiifa ga, tañina ga wonɗo ɗon si kun ɗon no ɗon, haray o seede probléme. Ɓeɗo kadi ɓe waɗi ɗum ɗo ko law gila neeɓi ɗum fuɗɗi. E itibaru bil mahsusat. Ɓe woni e fittugol ɓalli maɓɓe ɗin e makko. Wa galu ɓe inni, "Nabni laka sawma'ataka min dhahabin." Men mahante kun cuhum ma ko kanŋe men mahirta kun joni. Gala o wi, la o woye, "Aiduha, wattire kun tum min tinin e loope kama kanat no kun wonirno no." Ko loope kun mahirano, mahirane, wattane nan kun tum. Tan waɗanan kun kanŋe, tan waɗanan kun kaalis. Watte kun no kun wonirno no. On tuma adi fa baalo ɓe waɗi. Ɗo qissa Jurayji on lanni. Ɗo holli onde sonnaajo yo wattan yila ko huɗata kon ɓiɓɓe makko ɓen. Ɗo Allah jaɓi du'a nene Jurayji on ko huɗimo kon. Ayi o kan, debbo jeenowo on ari weɓitanike mo. Ha ɓe ndaarindiri, ɓe yi'indiri. Ha o heɓi probléme, sabu o debbo jeenowo yeeyitotoɗo. Koko nene makko huɗimo kon, ko ndin kuddi Allah jaɓi. Sonnaajo on wota o huɗu ɓiɓɓe makko ɓen. Yo du'o. Si ɓiɗɗo on bonni, yo wi, "Allah fewne, yo Allah moƴƴine, Allah ittu o jikku bonɗo e maɗa." Koni woni yo Allah halke, Allah bonne, Allah bonnu fima, Allah boddi soppe, Allah yo to rewto e ma, Allah e waɗe hunde kadi, duɓula ni e ni. Moƴƴa? Donc, ɗiɗi on, sonnaajo yo reenu hoore muɗum, hiwa hoore muɗum, hara wonaali weeɓitantoɗo worɓe janamɓe. Ko waɗi, si yahi haa o heɓoyi ɓiɗɗo e nder ɗum, hara o heɓi tana. Tentini si ko jombaaɗo, hara kadi dewgal ngal no weli. No woodi ɗo wonɓe e dewle. Hara ɓe heɓoyi, heɓanoyi worɓe goo addi, hinyo, hinyo. Wonde noon ɓe yaha noon ɓe hula Allah, ɓe jento waajuji haa ɓe maapo, ɓe aana. He, yo mi wowlu. Ah, si mi wowli mo de an accitay lan. Tawale, ko gorko kelɗuɗo jogiiɗo moyen, jogiiɗo dépense, fontuɗo junngo mum. Sago sonnaajo iwata e juuɗe on ɗon. Hino yo, suka o annditi ɗum ɗon wo, o maapo o aana. No woodi boy lanndotooɓe lan, wallahi, ɗin piiji, ene ko honno emi wowlu ka ko honno. Heɓi annde. Woni jooni ngurndan ɗan fof ene ngurndan sunu. Ko honɗum wanno noon anga reenaare nden. Ɗum ɗo en anndi si tawi neɗɗo o heɓi tun neema Allah, haray mo mari ton ayɓe. Fa kullu dhi ni'matin mahsud. Jon neema fof ko añaani. Ɓee ɗo, ɓe yewti fi makko, ɓe anndi o, jooni o woni lolluɗo, anndaɗo, huloowo Allah, teddinaaɗo. Ɓe yaɓɓi tigi e bonne teddungal makko ngal. Kala ka bakkodiri e sonna, tawi naa no laawol ngol waɗiri noon, haray teddungal iwi. Boobo tammo wowluɗo on. O wi ɗo, "Wa bayna," tawi yo, "sabiyyun," boobo, "yarda'u min ummihi," o muynude yumma makko. "Fa marra rajulun rakibun," gorko goo rewi ɗon, himo waɗɗi, "ala dabbatin," mo waɗɗi daabe, "farihatin," daabe, faari ko yela, ko kelɗi, yani daabe, honno wiyete, daabe satta piriijo, ani nafis. Nafis ko laba hara no satti piri. Ɓe na sayyaratun farihatun. Woni sayyara lix, ma eyo, lix. Kono non tigi no porto ɓe yirta lix non, ko ɗum woni fari. Wa sharratin, ani daabe satta piriijo, maana labaaɗo ngari feeñuki. E mo waɗɗi daabe labaaɗo, daabe hittuɗo, hasanatin labaaɗo. Faqalat ummuhu, tun yumma paykun ko wi'i, yumma boobo on ɗo e muynude, o wi'i, "Allahumma ij'al ibni misla hadha." Allah waɗu ɓiɗɗo an on sifa o ɗo. Ah, ni kala, e yi jooni patron no feƴƴida e V8wal muɗum. No wayi noon, ko e feƴƴide V8wal mum few. Ena wi, "Allah waɗu kun paykun an sifa wano o ɗo." Fa taraka thadya, ɗum boobo on acciti muynugol endu ndun. Wa aqbala ilayhi, wa aqbala ilayhi fa nadhara ilayhi. Paykun acciti woni e muynude ko ndaari noon o gorko waɗɗiɗo on ɗo e feƴƴude. Ndaari mo haa darɗe juuti, faqala, o wi'i, kanko boobo on o wi'i, "Allahumma la taj'alni misla," Allah ta waɗan sifa o. Yumma makko no wakkili ɓay bugaaki mo. Awa. On tumati, summa aqbala ala thadihi, on tumati o ƴetti, o fewti noon endu makko ndu, ndu wonno muyndu ndun o muyni. Fa ja'ala yarda, o kontini muynugol makko. Kanko filliɗo hadisi on ɗo, Abu Hurayra, o wi, "Fa ka anni," a sikka e min, "anzuru," miɗo ndaara, "ila rasulillahi," e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, fewndo ko sifoto ɗum, "wa huwa yahki," himo ñembintinna, "irtida'ahu," muynugol boobo on, "bi usbu'ihi," hondu makko, "as-sababati," sappordu ndun, "fi fihi," ka hunduko makko, fa ja'ala, o waɗi, "yamussuha," o inni o payku fewti, fuɗɗi muynude o nin. Nelaaɗo ñembintinni ko boobo muynata ko, ñembini ɗum ɗon no boobo maɗɗota endu neene muɗum pooɗa. Nelaaɗo maɗɗi hondu mum sappordu ndu, massa, pooɗi, muyni ndu. Abu Hurayra wi, "Miɗo reeni ɗum." No jeyaa e ko faaminta wona ɓe yewteede waɗugol misal, waɗa pratique. Qaala, on tuma Nelaaɗo maaki, "Wa marru," ɓe rewi, kanko, sonnaajo on e ɓiɗɗo mum on, ɓe rewoyi bi jaariyatin, korɗo, ma jiwun. Wa hum, tawi kamɓe yimɓe ɓe, yadribuna, hay ɓe piya jiwun kun, ma piya korkun kun. Wa yaqulna, ɓe inna, "Zanayti," a waɗi jeena, a jeeni, "sarakti," a wujji. Wa hiya taqul, o jiwo on korɗo on no inna, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil," Allah yoni lan, mi halfini fiyaake an on Allah, on tooñay lan woni. Fa qalat ummuhu, yumma boobo on wi'i, "Allahumma la taj'al ibni mislaha," Allah ta waɗu ɓiɗɗo an on sifa o ɗo korɗo wona ɗo e piyeede ɗo ni. Ndaari o no wujji no piye, o no jeeni no piye, Allah ta waɗu ɓiɗɗo an on wujjoowo jeenoowo wona ɗo e piyeede. Fa taraka rada'a, paykun kun boobo on acci muynugol kadi, wa nadara ilayha, o ndaari o korɗo wona ɗo e piyeede. Fa qala, o wi'i on tumati, "Allahumma ij'alni mislaha," Allah waɗan sifa o. Tawa na waɗan sifa o mi wona debbo, kono waɗan sifa o ka jikku e ko wona e piirede kon sabu muɗum. O wi'i, ɓaawo paykun kun wowli ɗum ɗo, fa hunalika, ɗon non, taraja'a al haditha, ɓe ruttindiri yewtere. Jooni yewtere nden ari hakkunde boobo on e neene mum. Fa qalat, debbo on wi'i, neenejo on wi'i, "Marra rajulun hasanul hay'ati," gorko rewiɗo moƴƴuɗo mbaadi, formu, mbaɗɗateeri, conci. Fa qultu, mi wi'i min, "Allahumma ij'al ibni mislahu," Allah waɗu ɓiɗɗo an on sifa o. Fa qulta, wiɗa an o boobo, "Allahumma la taj'alni mislahu," Allah wota waɗan sifa o. Wa marru bi hadhihi al-ama, ɓe rewi e o, ka o korɗo kadi wona ɗo e piyeede. Wa hum yadribuna, hiɓe pocca mo, wa yaqulna, hiɓe inna mo, "Zanayti, sarakti," a jeeni, a wujji. Fa qultu, mi inni, "Allahumma la taj'al ibni mislaha," Allah ta waɗu ɓiɗɗo an on sifa o. Fa qulta anta, a wi'i an, "Allahumma ij'alni mislaha," Allah waɗan sifa o. Ko ɗum waɗi? Mi famanali ma. Qala, boobo wi, "Inna dhaka rajula." Tabiti o gorko to, rewɗo no waɗɗi, no ɓorni, mbaadi labaandi, mbaɗɗateeri kelɗundi, labaandi, kana o woni jabbaran ko dundarankoojo. Dundarankoojo tooñayɗo, bandi. Fa qultu minni, "Allahumma la taj'alni mislahu," Allah tawaɗan sifa o, tawaɗan bandi, hay si heɓay goɗɗum. Wa inna hadhihi, o ɗo korɗo mo ɓe wonno e piide, yaqulna laha, e ɓe inna mo, "Zanayti, a jeeni, walam tazni," o jeenaali fes, ɓe inna mo, "Sarakti, a wujji, walam tasrik," o wujjaali few. Ɓe tooñay mo ni, ɓe piya mo e hoore tooñe, ɓe kansa mo. Fa qultu minni, "Allahumma ij'alni misla," Allah waɗan sifa o ɗo. Yani ɓay no anda mo piyama ni e hoore tooñe, kansirama nguyka, kansirama zina, tawi o waɗaali ɗum few. Haray ko moƴƴereeji ɓen woɓɓe mo e kansude, ko ɗin o moɓoyte o jonne yawmal qiyama si o muññaaki. Yani o ɗo moƴƴo, ko ɗum mi inni, e Allah waɗan sifa o ɗo. Yani Allah waɗan tooñaaɗo on, ta waɗan tooñoowo on. O to ko tooñoowo. O ɗo ko tooñaaɗo. Si tawi be waɗaami goɗɗo e ɓen ɗon, a waɗan tooñaaɗo on, ta waɗan tooñoowo on. Muttafaqun alayhi. Hadis on no fotta sellugol muɗum. Ko ɓee ɗo boobooɓe tato wowli fewndo booboyaagal muɗum, fewndo ka woofa ɗon. O addi ɗo, o firi ɗo konnguɗi mettuɗi fiiɗin ka hadis ga, o wi, "Wal mumisatu bi dammil mimil ula," mim arano on ko yo waɗe tural. Mu, wa iskanil wawi, e waw on o waɗe sukun, o waɗe kowal, o pooɗe. Wa kasril mimi thaniyati, e waɗirgol mimu ɗimmo on masal ley, mumi. Wa bi sinil muhmalat, e sin dunnaɗo, sini tertaɗo mo toɓɓaka. O wi firo mum, "Wa hunna zawani." Ɗum ko rewɓe yeeyitotoɓe ɓen, rewɓe jeenoɓe ɓen. Wal mumisatu, gooto on ko mumisatu, maana mum azaniyatu ko jeenowo. Wa qawluka wi, "Dabbatun farihatun," bil fa'i, fa, fariya naqa, farihat, ay hadigatun, ko daabe hun ƴoƴukun, nafisatun, satta pirihun labakun, hittukun. Asharratu, sharratu ɗo bi shinil mujamati, shin toɓɓa ɗon, wa takhfifi ra'i, e foygintinɗugol ra on hara na sharra, ko sharati, sharati. Wayya ɗum ɗo, ko ɗum wiyete ɗum, aljamalu alzahiru, ko ngari feeñuki, fil hay'ati ka mbaadi, wal malbasi e ɓornateeri. Wa ma'ana taraja al haditha, maana mum ay haddathat as-sabiyya, nene on, yani sonnaajo on yewti boobo on, wa haddathaha, boobo on kadi yewti nene muɗum. Wallahu a'lam, ko Allah woni annduɗon. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ta Allah jarribor en, albala'uji e musibaji ɗi fof. So jarribike en kadi yo waaw en, dandude, o hisina en, o yaafo en. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɗo ka suratu Yusuf, "Fa shahida shahidu min ahliha." Ko e riwaya goɗɗo goo no wi ko boobo jeyaaɗo e siɓɓe sonnaajo on, ko ɓe on ɗon boobo wi'uno, "In kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin." Ɓe wi ɗon ko boobo, kono o riwaya ɗo na selluɗo. Selli kon ko siɗɗo debbo on, ƴoƴuɗo, ayi, no woodi yimɓe ƴoƴuɓe. Ɓeyni jooni, si tawi, gorko faalama yande e debbo, ko gorko on ataki debbo on, si ɓe gerdi, taɓan ko yeeso debbo on, kañum defanda to, debbo on nanga e mo, o nangitama ko yeeso. Seeka e dolokke on ko yeeso. Si tawi ko sonnaajo faala yande e gorko, gorko on dogi, ko ɓaawo ga o nangirtamo. Joni ko kamɓe ka suudu ɓe wonno. Kutukata, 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 ɓe ari ɓe utte bafal ngal tum buret, ɓe tawi hino patron o ka dari. I, ko non non e gerde. Debbo gisa, "He, o faala yande a." Suka on ini, o woye, min ko kanko ɗaɓɓiri, mi haɓɓiti, be mi waɗa ko boni, min ni mi wakkilaki. Miɗo dogude yalta, o nangi mi, ayi, o sekitoro kam ɓaawo ka. Woni joni ko ɓe ɗiɗo, ko ɗiɗo, mo be konngol muɗum, an a wi ko min waɗi, min yo woye, na an ko min. Maana yimɓe ɗum ɓe yewti, konngol maɓɓe no fota, ko 1 kilo, 1 kilo. Hakkunde mudda e mudda alay. Wullitiiɗo e wullitaaɗo hoore mum. Awa, jooni noon mbeɗa ɓe tarji, ko konngol hombo ƴettete? A ƴettita ɗum konngol ndi, yii way ko an, ko o jogii goonga. Fii honɗum? Ko kanko jogii goonga. Addu dalil, ko honɗum woni seede ko kanko jogii goonga. Jooni noon, yimɓe ari, yimɓe ndaari, ndaari, mo ɓe heɗi mo ɓe sifi. Goɗɗo goo, o wi, "O sonnaajo ko siɗɗo amen ni, men ko menen jeyi o." Kono, jooni ndaaren, ndaaren dolokke on, ko honto dolokke on seekori? Si tawi dolokke